Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Ko honɗun e satteende Petruusu wondi e mun? Hinaa nii o woowi wonirde. Ko woni tun, hannde o aldaa e fijunaaru. Himo deƴƴi fota. Hari Petruusu no niɓɓiti. Himo wakkii sakoosi tedduɗo mo goɗɗo yi'ataa. Ko honɗun woni nder ton? Haa hannde o wowlanaali goɗɗo fii ko woni e on saaku. Hino ŋalɗini. Ɲande kala nde o yahi ka duɗal e alatiije ɗen, haray himo wakkii sakoosi makko on. Petruusu no anndunoo wonde o waawataa welude Alla hara himo wondi e ngal donngal. O hooti ka makko. Himo miijoo miijooji lugguɗi. Himo faalanoo wonude kanko tun feere. O naati ka saambur makko, o ɗaanii. Tawi miijooji makko ɗin no yiilondirde e hoore ngal donngal ngal o rondi. Piiji ɗi o wujji ɗin ka nder magasan, mbuuɗi ɗi o ƴetti ɗin ka debehun ka yumma makko marata ɗon kaalisiiji ɗin. Penaale e samakalaaji aaliiɗi ɗi o waɗi ɗin fii no yimɓe ɓen haalira fii makko ko moƴƴi. O waawataa jokkude waɗugol ɗii piiji, wano Petruusu miijorinoo. Rewrude e taariikaaji ittaaɗi ka Kitaabul Muqaddasi, himo anndi wonde annabi Iisaa no waawi heyɗintinde kala huunde. Fokkitande heyre, ko ɗun woni ko Petruusu faalaa. Ko ɗun waɗini mo ko o woowaa waɗude. O juuli, o yewtiri annabi Iisaa nunɗal, o holli mo ko honno o ninsiri fii ko o waɗi kon fow. O yewti on mo en waawataa yi'ude. Ɗun e tawde himo wondi e men soono woo e o heɗoto en soono woo. Iisaa Joomi, mi jarnii ma fota. Hiɗa yiɗimmi, ɗun e tawde ko a annduɗo kala ko fewtimmi. Mi jeejii ma, yaafano lan penaale an ɗen e guyaale an ɗen e konguɗi an kaanuɗi ɗin. Wattu ɓernde an ɗen ɓernde laaɓuɗe. Artaa ka nder ngurndan an, wontanaa mi Joomiraaɗo. Aamiina. Ɓawto toragol makko, hakkee ko Petruusu yarlinanoo fota sabaneede ko annabi Iisaa jaabini kon torndeeji makko ɗin ɗon e ɗon. Wondude e weltaare o wi'i ɗun ɗoo. Mi jarnii ma, yo Iisaa Joomi. A yaafanike lan, a wonday e an soono woo. Ɓeya wattanii yilee ko Petruusu wonti kon keso. O holli ɓe dalil on. Hay si tawii woɓɓe goo no jalude mo, ɓe alaa e faamude. Hara an kadi hiɗa rondii sifa ngal donngal? Mi anndaa ko honɗun woni ka nder sakoosi maaɗa, kono miɗo anndi wonde hiɗa waawi yewtude huunde kala annabi Iisaa, waɗiraa wano Petruusu waɗiri non. Si hiɗa jebbilii waɗugol ɗun, haray miɗo weltii heɗitagol ma. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.